alhamdulillahi rabbil alamin caggal yettude jomiraɗo subhanahu wa taala julde nelaɗo makko mo jaami kesara woni dow mum. En jetti jinnaɓe men hilfa men dine hilfa men aada hilfa men aduna. En jetti dendagal bandiraɗo bawɗo daroyde e ngol dow lefol so ɗum yawti hande ko ñalawma mawde men ñalawma aljuma ina hawre 15 lewru jolal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi to bangi sawtowol to ko musidɗo mon Amadou Baraba e so ɗum yawti hanki en mbaɗino defol hanki nasani alkamis 14 lewru jolal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi to bangi bindol to noon ko en jumnoɓe e mbadden ko 2023 e fonno wonde ko 2024 e ɗum kadi ko hen jeeya on ñagamen yafuyen. E so ɗum yawti jiɗɗen tan artude eɗen gandi hande aljumas Allah jaaɓi e fecci jamma ko nden orgal ngal gasata ɗum noon janggo hoore bir woni aset ko foftere ɓawa janggo dew hoore bir e dewre sungoji e joɗantoɓe men to suudi sarɗijeji leydi Sénégal eɗen mbasio tan bandiraɓe e bon fonde wawde diccude e nokku muɗum e nde tawno eɗen gandi e ko hande uddata hande noon hewɓe mabɓe kamɓe dawriyankoɓe ɓe dakoto ko ɗo e wuuro lamorgo ngo ɗum noon nde bon fode wawde diccude diagne ɓesgu muɗum so tawi noon ɓawa janggo inchallahu rabbi so Allah tawni men e mon fo yo ya suɓoyo e waɗa ko waɗɗi ɓiɗɗo leydi ko e kala ɓiɗɗo leydi ina waɗɗi ɗum suɓoyade so tawi dañino yaari kay e nde tawno ko ɓuuri hande hewde men e gowri taw guure mumen e to banggue guure tew noon e ko noon tan dañƴo so yeehi ina moƴƴi mbo dañani kadi e yahoɓe ɓe kadi yo ja cuɓoyo e no mbiruɗen ni tan e kala ko wawi hen wonde e ƴeewen nafoore meɗen e kala ko ina nawra diwnuji meɗen yeeso ƴeewen ɗum kadi nafata meɗen e fodde temedere e capanɗe jeegom e joyyi woni suɓateɓe hen 15 ko caggal leydi ina wodi noon ko wiyete liste national ɓen ko 50 liste fof waɗata heddiɓe ɓe pecce e palɗe ɗe ɗum noon enen koye men wonɓe palɗe ɓe tinnoɗen no fewi kala mo mbawɗen yomnude konngol meɗen yataw so jodima toon janggo e jaam ina haala caɗele meɗen e kadi ndentoɗen to banggue leñol e wone goɗɗe kadi gueɗe goɗɗe conmami cottumami e ala ko jaari enen foof hande yo Sénégal ɓuuran men foof e gardinen leydi ndi e gardinen leydi ndi sen gardini leydi ndi tan e caɗele mbaɗata e kamɓe kadi ardiɓe ɓe dawriyankoɓe kamɓene koye mabɓe yooɓe kaal caɗele yimɓeɓe kono noon so en jii hande ɓuuri hewde mabɓe hande ne mbaɗata orgal mumen kalani caɗele ɓurɗe tengtude hande to banggue guura en foof en jii hande guura kane way serde en jii jaygol ngol way serde en jii ndiyam ɗam en jii jangde nde en jii cellal ngal fof koko laaƴi hande Sénégal eɗen mbawi to ɓandu nayejo e kala to memɗa ina muusa ɗum noon kamɓe koye mabɓe nde mbaɗata orgal e nder guura he e ponno haalde kadi ɓe kaala caɗele ɗe en jii hande ɗeɗo ɗanleɗe ndewani lawol sukaɓe men jaaha jamma e ñalawma nde tawno to dogue waɗi e to hucca ala ɗum noon eɗen ñaago tan kamɓe dawriyankoɓe yooɓe tinno ɓe gartira e jabbere mabɓe e gojjaji yimɓeɓe gojjaji ɓiɓɓe leydi Sénégal naɓe ɓe kaala ɗum kadi ɓuuri himmude ɗum ɓuuri jojjude ɗum noon on jettama on jarnama yen puɗɗoro bisimillahi rahmani rahim en jokkitir alhamdulillahi rabbil alamin en jetti kadi dendagal leyɗele koddiɗe men e duuji mabɓe enen kadi ko gotum nde tawno foof ko gotum nafoore men ko nawra leyɗen mi yeeso e to banggue tawi wonko jumre woni hen e koto am e tawi kadi koko fewi ko jomiraɗo subhanahu wa taala nde tawno innama aade ko lombiɗo on jafanama kadi no fewi e kala sa arde men ɗo hennene huccidde rendo ngo huccidde kadi e dendagal bandiraɗo nanawo ɗemgal ngal en mbiyata tan fulɓe ala hande hewɓe nanɗon nana ɗemgal ngal ɗum noon enen sen mbaɗi lefol meɗen en kuccinani fulɓe tan ala kucciɗen ko dendagal ɓiɗɗo leydi Sénégal nde tawno ɗemgal ngal e wona ɗemgal fulɓe tan en ñagaki ɗemgal men ngal tonggo e fulɓe tan ala yo ngal wano ɗemɗe keddiɗe mbayni yo ngal won ɗemgal leydi walla ɗemgal dongre ko woni Afrique walla aduna o foof ɗum noon hande ɗemgal pular ɗemgal jayngal en dokken ngal fodde maggal ha ngal timma on jettama on jarnama ko banggue konngol to ko musidɗo moon Amadou Baraba yo jomiraɗo subhanahu wa taala suɓen moƴƴere hokku en ñallude dow jaam en mbiya tan juma moubarak allahumma salli ala seydina Muhammadin wa sallim.